Royaume-Uni suutidande mum e alhaali yargol yeeso kono Rwanda e M23 to Congo. Laamu ngu holli noddude talata hanki o ambassadeur je Rwanda ɓe namni ko yo kono maɓɓe ngu yaltu eno yawri RD Congo. Ɓe jaggiri gonal maɓɓe toon ko wasde hormadi ndimagu leydi ndi e andinde caggal nde murtuɓe M23 ɓe e walidi mum en kono Rwanda kepti Goma e mayirde lewru goɓur ɓe kepti kadi Bukavu nyande alet o paltiɗo e nder ɗe caɗele guraɗe to RD Congo kono Uganda gongini wonde neldi kono mum to Bunya to funnangi rew leydi ndi ngam yoftade wargoji milisaji ɗi e dow civil ɓe. Ngol nawgol kono e wiidi Kampala ko e nanodiral hakkunde mabɓe e Kinshasa ngam wallitade ɓe haɓadi ɗe pelle jogitiɗi e nder diwan o. Aset ɓennuɗo mawɗo kono Uganda Muhoozi Kainerugaba rokki arbiyankoɓe wonɓe to Bunya ɓe nyalawma goto ngam ɓe joɗɗina kaɓirɗe ɗe so ɗum ala ɓe jan e mabɓe. E on saha goto andinama talata hanki wonde Burundi yaltini kono mum to RDC eti ɗum ko e saha nde feddi ONU tuumi murtuɓi M23 warde sukaɓe e nder wuro Bukavu musiba dillinɗo mofti windere nde.